Jam e kisiyee mon bandiraaɓe, mi salminii kala hawruɗo oɗo vidéo, miɗo yelana on jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Allah ɓeydu jam. Haray ko adii kon, ndobbo tiga amen kon no wooda. Ndobbo tiga kon no wooda. Waɗee commandeji mon ɗin, 5 kilos, 10 kilos, 18 kilos, ka 628 01 35 04. 628 01 35 04. Waɗee commandeji mon ɗin, 5 kilos, 10 kilos e 18 kilos. Si ɗum feƴƴi, waɗa yiya on kala hatonjinɓe ɗum. Telemma, je mitta o ɗuma ɗo nan. Hatonjinɓe waɗa yiya leydi ko wiyetee ɗon Guinée Bissau, Sénégal, Mali Bamako, Gambie, Zérékoré, Côte d'Ivoire, Gabon, France, Europe fuu, Angola, Fouta, Conakry, nodde 626 00 86 00, ɓe waaway on jonnude numéroje ɗen. Haray si ɗum feƴƴi, ko fii vidéo mo faala waɗde ɗo yewtere jaalinonde moƴƴa, bandiraaɓe. Saakitonde moƴƴa. E jaka no woodi e men, enen ɓee worɓe fulɓe, gasa ɓeya kadi no mari ko enen kon mi anndi. Jaka no woodi e men njofooɓe, komooɓe, la'iifuɓe, taafuuɓe, foofuɓe. E hoore, kamɓe e anndude hoore maɓɓe, hiɓe jaasi, hiɓe foofi, hiɓe lo'i. Ɓe haɓɓitoo, ɓe waɗay hoore maɓɓe ka suusuɓe, ka kaakaraaɓe, ka ɓennduɓe, ka finuɓe, tawata non jaka ko ɓe njofooɓe, ko ɓe lowɓe. Ko homɓe woni ɓen? Ko ɓe wonɓe jombude debbo ɗimmo, tawata billaahi ɓe suusataa arano. Ɓe jomba ɗimmo, ɓe suusataa debbo maɓɓe arano. Ene, ko honɗum hewtiti on? E ko jam wonɗon? E hiɗon anndi, hiɗon mari pellital, ɗon mari fikra, miijo, ka hakkil mon, on suusataa o debbo arano. On yiɗaa o mono. Ay, mo mari jalousie. Non, non. Yahon ƴetton ɓiɗɗo goɗɗo, wi'on kadi on jomba hakkunde mon Allah. Polygamie na fii mon yo njofooɓe, yo foofuɓe. Jombugol ɗiɗo tato wonaa geɓal mon, yo la'iifuɓe. Onon duwaaka jombude ɗimmo. Onon ko fii gooto tagiraɗon, on wuuray fii on, fannii hiɗo wuuri. Haa maayon. Kadi, hulee Allah. Hulee Allah, ƴettoygol ɓiɗɗo goɗɗo adda. E hiɗon anndi mo adduɗon addude on suusataa. Ko fii honɗum waɗanton ɗum? E ko fii honɗum waɗanton ɗum? E ko honɗum hulanton ɓeyngu mon? Arano, fii honɗum hulanton mo? Hulee Allah. Hulee Allah, ta Allah naadoy on ka on yaltataa. Hulee Allah, ta Allah meƴƴoy on jahannama. Hulee Allah, wota taw ko juuloton, janngoton, ko meere, ko goɗɗo wonɗo waɗande. Accee fii Allah, sanson. Allah, mi torike ma yo on hawre o vidéo, la'iifuɓe, yo on anndu on tawaaka ka worɓe. Vous faites semblant ko worɓe, wonaa on worɓe, ko on taafuɓe, ko on foyle ma. Si ɗon ɗaɓɓude foyle ma, e ko Allah tagi kon fow, ko onon wonɓe yawde jomba ɗimmo, nonde semblant, makiyugol faiblesse mum on, Makigol suuɗa taafere ko Allah waɗi e mum kon. Adda on, sonja on, o nonde, la première suusata on ɗon, yiɗa on ɗon mono, ni e ni. Ko honɗum nangi on? Ko honɗum hewtiti on? Onon bandiraaɓe an, jiwɓe, sonnaaɓe, wonaaɓe ƴameede dewgal ɗimmal. On duwaaka hawjude. Ɗon duwa waɗde investigation. Woɓɓe no woodi ɓe jomba ɗimmo, o yaha. Ɓe addita goɗɗo, o yaha. Ɓe addita goɗɗo kadi, oyen kadi yaha. E jooni fii ɗum ɗo ta yanu e mon, bandiraaɓe. Si on yahay ɗimmal, torke o waɗe tewtewre andon. Ene ko debbo ƴami on ka ko gorko? Ko debbo ƴami on ka ko gorko ƴami on? Sabu na jaka ɗum no raɗaade on ka dewle. E jaka ɗum no raɗaade on ka dewle. Pour quelle raison? Taafuuru, foylema, la'iifu, njofo, komo, ɓakkeeri gorko, bu'eeri worɓe. Accitu waɗo, waɗi hoore mum moko bawi ta ko ndoondi yimɓe. Tawata debbo mo adduɗa ɗimmo no hutima ha yeeso Allah. Tellement que ko wonɗa fussaaki. Onon wonɓe ɗi situation ji hawruɓe o vidéo an. Billahi wallahi jooɗe miijita ɗo wona on worɓe. Ko on jiidira. Hay non jiidira no ɓuri on valeur goy. On hikkaaki nulle part. Onon bandiraaɓe wonuɓe e ɗen dewle e ɗin situation ji, heɓe hakkil. Si gori wa'i non, si goril wa'i non, hay si juutaali. Si fala fof yo wi'u ko yawɗo woɗɗo seedide, seedey ɗum. Gorko yo eto ɗi fop. Yo o eto fanni mo wuri. Fanni himo finude o foofa. Hara mo o jombi o naadi hutaaki mo hutande yaadunde on domaine ɗon. Wondema o santa a suusata ɓen ma. E fee makko kanko. Yo on anndu ko jahannama mo wonɗon heblude. Naadoygol hoore mo yiite, luttina on ton kadi. Yalte e ɗum, kala tawɗo o alaa beelol, o wonaa o gorko. Naa o gorko. Haray yalte e ngal dammugal, wonaa dammugal mon, wonaa e programme mon non. Programme amen mene. Mene worɓe ɓe. Haray ko ɗum mi arno andintingol on ɗo. Haray kadi kumpay ko mi holla on on mbodo. Kumpay kum men. O ko Muhammadu Juhe o wiyete. Muhammadu Juhe. Paykun gasa buya mon anditi fi o 2020. 2019, 2020, 2019, 2020. Ɗin andi ko to Muhammad Aliyu wanindira e lansuno ɗo ballal fi makko. Tawi kanko kadi ko sifa ɗum o waɗana. Ko heɓi nde nawnaare ko Angola, kanko ko to Muhammad Ali. Lansuɗen ɗo fii no wallitore, jawle ari moƴƴa. Jawle ari moƴƴa non. Professeur Ba waɗani mo opération on resisi. Resisi. Kono non min wayri humpondirde, min wayri humpondirde numéro makko ko mi jogi no alaa lan feƴƴirde fes. Opération waɗa resi. Mbuuɗi kadi ƴetta, o soodana otowal. Taxi, ko waɗa taxi. E mbuuɗi goo kadi wa million 10, si mi faayaali o jonna. Tawi ɓe kadi waɗi hito e min ndaarɗen, tawɗen ko programme gooto. Ƴettuɗen e ɗin arnooɗi kadi, waɗanɗen kun paykun opération kadi. Woni resi saali. Tawi kadi déjà o waɗiino opération goo kadi. Ñaasi ɗin, resi saali. E ɗin kadi arnooɗi mawɓe goo kadi, tawi ɓe marno nawnaare ɓuuri ari haa kamɓe kadi neɓata kala hay yaadu hurgo njano, tawi fow neɓata. Ɓen non kadi waɗanano e ɗin mbuuɗi opération, kamɓe resisi. Ɗum paykun non resi saali, o nangi laawol ɗo kadi, laawol Libi. Tawi miɗo e leydi Dakar. Caɗeele o fuɗɗi heɓude ka laawol. Allah waɗi o, ko tokora makko ɓen kadi feƴƴini, maw makko ɓen no ka fulawa, o noddi lan. E ɗum tawi mo e programme laawol. Allah waɗi mi humpondiri e kokserɓe ɓen. Mi anndaa ko honɗum de, wo Allah bugi beelol, kulol e maɓɓe, e fee am min ɓe huli. Ɓe orienti, mi noddi ɓe Libi, ɓen suka amen wonɓe ton ɓen. Mi waddi ɓe correspondant, ɓe kippani en haa o hewtoy Libi. O hewti ton kadi, kippa haa o yehi Tunisie, ndaarugo so heɓay ton ballal, ɗo waɗira kadi opération. Kono ɓen ton ɓay, kamɓe naa ɓe bonɓe. Kamɓe ɓe yinɗooɓe ni ɓe waawataa dey so yahay leyɗe Porto. Yo yaw, kono ɓe alaa feere. Si ko hootugol Lagine non, ɓe yoɓanay mo paasi o arta Gine. Ɓe yoɓanay paykun paasi o arta. Kono non so yehi ka Porto, ɓen ko ɓen ɓe tanƴini waaway reglude o problème. Sondu makko. Kono so njawon no ɗuuɗi e Maghreb, o préféré artugol. O arti. Kanko e kotiraawo makko goo ɓe fuɗɗi golludugol ɗo. Mi anndaa ɓe galdi ton tigi tigi, paykun kun bonni. Ɓe déposé mo maison centrale kadi, o tawi lan ton. Ko Koya ɓe attinoo mo sokude, ɓe natti mo maison centrale. O tawi lan ton, ɓe wondi ton haa mi yalti, mi acci mo ton. Sabuuji ɗin, Allah waɗi ɓe ndaari nawnaare nde. Min puusi dossierji buy ka régisseur, ɗum a fof no ɓe accitira mo ɓayro o sella. O wara goɗɗo na crime o waɗi. Siɗɗo makko kadi. Ɓe ndaari, ɓe acciti mo. Tribunal Koya on, ko ɓen joginoo mo, ɓe acciti mo. O arti, o woni ka village ɗo. So ndo o nodday lan ɗo. Ko on no grand, ni e ni, ka mi débrouille. E jooni non, ko leyɗe Porto, ko ton si ɗum ɗo marché. Aduna kanko tigi o jaɓata waɗde hannde kadi opération kamen. Ɓay na yo maayo. Ila premier opération woni resi saali. Ko ɗon ɓe jiiɓi programmeji ɗin fop. Ko ɗon programme on fof boni. Ko laawol soofe ɗen bloqué. Raccord on, opération adaaɗo waɗe ɗon, ɓe bonni affaire on fes. E ɗo sina ka Porto ɓe watta marché. Ele ɗen anndi moyenji évacuation ɗo, ɗen anndi ɗum wona moyenji sama kala. Ko jooni ko min faala, ko ka o golla. Min mi wona e garanti. Si tawi no woodi faalaaɓe golle facile ɗen, parce que Conakry tawi o ƴette taxi moto waɗa, ko fijirtaake noon taxi moto. Suka addanɗo lammo ɗo jooni ko finance ɗo 5 millions, ɓe waɗi tiga ka village toon, fi suka wonɗo telen Brésil to, finance 5 millions, yo ɓe waɗu ɗon quelques hectares tiga, paykun kun kippa. Kono o wata waɗde golle doole. Wata waɗde golle doole. Woni sabu geeni immi tigaaje ɗen resisaali. Haray ko ɗum ko si tawi sabuuji heɓoto no ka o débrouille o. O yimi golle vision ji anndi. Enen ɗum no hecci o nawna ɗo. Yangi e tampere sonja. Ko han gayna ɗon femba ɗum ɗo, parce que yangi e waare yaadata, il faut on femba ɗum a laaɓa. Si woni e mbuuɗi heɓike e hettaare ari on tuma, accita e waare, tampere sonja e ɓilla e kudu kuduure ɗum yaadata e waare. Haray ko ɗum mi watti o vidéo, o image kun paykun Muhammad Juhe, fii anndintingol on fii kun paykun. Haa jooni, Haa jooni. Haa jooni waltaaki. E jooni non goonga ko ɗa wi lan ko bo watti ugginaade. Yer ko walliti ɗon men ka kaso kon fop kadi. Ila o ari ton, menen kadi men añanaali mo. Conci an o watti ton haa o yalti. Ɗum conci am ƴetti mi jonni mo. Tawi kadi yontere kala 100 000 francs be sondo on changé. E ɗum a 2 semaines kala, chaque 2 semaines. Tawi sondo on ko be changé. Sondu ko be changé. O waare ko sunna. Si waare naatoy goɗɗo aljanna, gooto Rick Ross naatoyta yiite. Si waare naatoy aljanna, Rick Ross naatoyta yiite. Mokobaaɓe buy no Nigeria ɗo, chrétienji mawɗi accituɗi bay. Si waare naatoy on aljanna. Ta feytinan fi Allah, Qur'aana no waali njofooɓe. Haray ko ɗum ko fii kumpay kum, kala marɓe golle. Golle ko anndira ɗen ko enen Pullo Fuuta. Golle taafu o. Jooɗago yilda cewɗi. Waɗa piiji. Golle to, golle fowtere on. Hara paykun kun no wooda, o yangodi e piiji bus, o yehi aventure, ko Gambi nde nawna ɗum ɗo heɓi mo, no o wiiri ga wo ko accident o waɗi. E magbana, imo waɗa cobrador yagal, ko e ɗum o tappi. O tappi ka tuuba makko, laawol bawle ɗen bloqué. كلامك صحيح أخي الكريم المحبوب ولجميع أصدقائك الذين يستمعون إليك. Boubacar. Winndane lan fulfulde yo Moodi Boubacar. Winde fulfulde Pulaar. Ɗo neldaa ɗum on ɗo, yaa jooni mi heefa ɗum. Ngi yangi ngi mi wondi ɗo e waare. Yiida, yaada. Wonaa laawol gootol fes. Que ça soit clair. Wokkude nde laaɓiray ɗo wa wokkude Bashir. Inchallah. Jooni jooni kadi. Tawi ɗum. Neldi lan ɗum on Europe ɗo. Rosa ɗum ga fof. Oh. Haa laaɓa poy, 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 poy. Mi heɓoyi mbuuɗi tawi ko jooɗagol konta. On va dire, ah, on va rester. Voilà, on va laisser bar. Non, je vais enlever ça là-bas. Il n'en aura besoin de sa santé. Je pense que cela devrait être sa priorité. Wallahi. Mi inni on o yehi haa kun paykun, kun. Ah, paykun firnu kun. Kono, ah, piiji ɗi ko Allahu Akbar. Paykun firnu kun yotton ɗo. Firnu kun. Mais Allah warrini. Neene e baaba no ka fulawa. A noddi ɓe ɗo. Baaba, a taway no yurmi neene makko e baaba makko. E paykun kun gasa kanko tun le ɓe mari gorko e. Wakkili no firni. Kono, ah, Allah waɗiri mo ni. E alaa ko o waawi. Ni ni idée makko ko ko honto heɓata ka golla. Himo faalaa gollude, o heɓa moyen, o yaha o ñawndoyo. Ko ɗum woni vision makko, rien que ça. Ko honno o gollirta, o heɓa moyen, o yaha. Kadi mi wowlana on ɗo debbo mo Labe ko waɗi ɓayru haala no yaltina Labe ko janfante. Mi ndaara si tawi ɗon anndi waɗirɗo ɗum, onon kadi ka wonirɗon. Onon taƴooɓe, taƴanee lan nde yewtere. Mi wowlata non innde debbo on de. Ko debbo mo Labe. Ɓiɗɗo Labe, jibinande Labe. Baaba en maɓɓe e baaba en kawtal maɓɓe no weldi, no naɓidi. Ɓen non welduɓe e baaba en maɓɓe e baaba en ɓeeɗa, ɓen fow maayino. Ɓeeɗa acci debbo, acci paykoy. Paykun ngo jarribora nawnaare, nawnaare grave. Aynne non ko nawnaare ronindirteende ka maɓɓe waray nde. Nawnaare ka hakkunde jope e ɓernde nden ga. E kamɓe, on famille, ɓe faalaa jonnindirgo juuɗe, naɓa kun paykun kun ñawndoyo. Bum! Yaadu Nicaragua yalti. Ele kamɓe ɓeynguure wonɓe cenɗe aduna on fof hari ɓe yewtudude fii jonnindirgo juuɗe, no ɓe wallira kun paykun. Baaba en makkun e baaba en maɓɓe hari ko njaatigi no weldi. Ɓay ɓe jeydaa en, ko ɓe kawtal tun. Laawol Nicaragua yalti. Ɗum tawi kun paykun no nawni grave. Nawni. Ɗum yani e nowru on debbo mo Laɓe curuy. Allah bugi e ɓernde makko, parce que ko golle Allah non. Fii no kun paykun no naɓira ko. O moƴƴini plan makko on e vision makko on, kanko tun. O yewtaaki musidal makko ɓe ɓe haldudunoo fii naɓugol paykun kun France, Europe, ɓe miijino. Paykun kun no nawni. Ko Allah waɗata kon, paykun kun no mari passeport. O debbo. Fii wallugol kun paykun yaha laawol Nicaragua. E ko nawnuɗo, kanko tun e ngol laawol. Welataa fii. Ah, koto an no mari de suka. Ok, on kadi mi taƴanay mo billet. O taƴani paykun nawnukun kun e paykun koto makko kun billet ɗiɗi. Fii on yo accompagne. Ko taƴirani oɗa na fii ko ɓiɗɗo koto makko en. Ko ko walla mo tambito ɓiɗɗo njanano on ka laawol. Ko waɗi wo humpita mo. Haa ɓe ndaara si ɓe naata e États-Unis d'Amérique. Debbo mo Laɓe goy. Kasa si mi lanni onon kadi on yetto men si tawi goɗɗo waɗi ɗum kam on ton. O taƴani ɓe billet. Ɗum anndi nde tuma ɓe buusi ɗo. Ñande Maison Centrale attaque fii Dadis. Ɓeya no yaltude, aéroport on no fermede. Wallahi billahi, ɓe yaltude, aéroport on no fermede. Te bandiraaɓe. Wuu. Ɓe nangi laawol ngol. Allah kadi newini, Allah newini bandiraaɓe, newini, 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 newini. Haa ɓe naatoyi. Ƴettal 2 semaines, ɓe naatoyi Amérique. Ay ɓe hewti ton. Bon taƴani mo billet ka woniri ga, takko Mexique ga, avion direct. Tawoy mo ka woni ton, mi alaa wolde e ɗum. Ɗo handi on. Debbo on ko golloowo ka hôpitauji ton. O faaminani ɓen ton, o anndaa kun paykun no wondi e nde nawna. O hunii ɓe kun paykun. Ɓay kamɓe porto ɓen ɓe ƴetti mo, ɓe eskani ɓe nawnaare nde ɓe ƴiye, o duwaaka hay seppude. Ko be o waɗane jullere, ko fauteuil roulant, o duwaaka yawde. C'est grave. Sina ɗum o yana e nde wootere o maaya. Ye! Yo évite seppu. Na bon? Hiɗon anndi on? Debbo on dari darande État américain on ƴetti paykun kun en charge. Ɓe dépense plus de 200 000 et quelques dollars américain fii waɗangol kun paykun opération. Ɓe waɗani kun paykun opération bandra. Paykun kun jaka kamɓe ɓe ƴettay foofa ngon ɓe waɗa. Ça, c'est grave. Sa image ɗin, tu ne crois même pas. Oɗo waaway wuurude. Ɗum ɗo fecce waɗe ni. Foofa ngon place nokku goo, hara foofa ngon alaa ka ɓandu. Ɓe ñawndi kun paykun. Haa o ndikki. État Amérique on ƴetti ɗum en charge. 200 000 et quelques dollars. Fawi boy, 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 boy. Mo laɓe, debbo mo laɓe. Ɗum anndi on no ɓay paykun kun ndikki, ɗo anndi kono kadi o waɗi. Hari paykun ga ko oto doginta. Taxi. Debbo on, kaydiiji makko ɗin, o puusani paykun kun, fiyo kun heɓu kaydi. Kun heɓi kaydi. O ƴetti otowal makko, o jonni paykun kun Golf. O yi wakkilaare paykun kun, o ɗaɓɓani kun kesal pul pul, hin Golf. Hande on, neene paykun kun ara no ɓitti, no sonji, no tampi. Paykun kun nin ka wonde ɗo fuɗɗi sansude ngurndan neene makko ɗan, sansa ngurndan galle maɓɓe ɗe, sansa programmeji ɗin fop. Tawata ɗum ko o debbo gooto mo labe waɗi ngi frewi ɗo fop. Ko ɗum min ɓay min yiide o sifanike lan. Min ni no ko naadata on aljanna ko on yanganike déjà, c'est fini. Min ni wata on jento. Ɓe faaminanta on ɗo ko piigol tiinde e leydi. Waawugol janngugol ñeme, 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 ñeme. Si ɗa waawi janngude Qur'an ɗum ko haaju maa ɗon. Si ɗa waawi, a waalay juulde ɗum ndaara alan min. Si fana alansara futuro geeƴe subaka mankata ɗum ko haccati maa. A hooray suumay, ça me regarde même pas. A hajjoyay Makka, ça me regarde pas. Est-ce que c'est mon intérêt? Jamais. Ɗum ko hakkunde ma e Allah ton, kanko wiya waɗa, si mo faala o jaɓa, faala o acca ɗum. E amma an e min, tu es capable de quoi? Awa on debbo ɗon, billahi ko ni mo ɗitiri hunduko, min ni hey, ko naadata on aljanna ko on waɗi. On yanganike ɗum. Ɗum kadi non o yiɗan o hooli lan so wolani. Aɗo wolta? Manki budde. Yiɗa hay fami mum on annda ɗum. Sakko wona gacce. Ɓiɗɗo janano on. E ɓiɗɗo janano on. E hino ɓiɓɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Waɗal ɗum e ko kawtal. Awa haray siɓɓe. Si Labe no mari bonɓe. Si no Labe no mari jamfante, ya Labe no mari moƴƴuɓe kadi. La ilaha illallah. Enen sifa ɗum waɗi ka mon to. Hiɗon mari waɗuɓe ɗum. Hiɗon mari waɗuɓe ɗum. Ƴettuɓe goɗɗo laawol Nicaragua hewtino e Amérique. Sabu nawnaare ko ɓen nawni, eto haa laamu ngun dépensa plus de 200 000 et quelques dollars. Ndikka ƴetta oto jonna on, ƴetta kaydi mum waɗana on kaydi. Ɗum no ka mon ton. Enen hiɗon anndi waɗuɓe ɗum. O mo Labe waɗi ɗum de, sonnaajo kadi. Haray mi acciti on. Anndi ngol no woodi moƴƴuɓe. No woodi ɗaɓɓuɓe aljanna mum on bandiraaɓe. Hara naa ko miijiɗon kon, onon tun. Kala ko Allah wi'i on waɗu, ko yowitii e dewal. Mo yamiri on non ngol moƴƴagol, moƴƴagol ko tagi kon. Yurme, moƴƴe, walle. Ɗum mo yamiri on, kono ɗum, an e min e gaɗo to ɗen ƴetti ɗum ɗon. Ko ɓeynguure Allah, si Allah no faala yo fawto. Ko bandiiji makka ɗi wi'eynoo kon. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. E men ñamminay on neɗɗo si Allah no faala yo ñammin, menen men ñamminta. Tawaw non nani. Tawaw non. Wallahi debbo mo Labe waɗi ɗum. E hoore le musidal fof no waɗi ni, fii yo jonnindir juuɗe. Kanko o ƴetti double frais. Fii nawnuɗo on e fii ɗowtoowo on ka laawol Nicaragua. Hay paykun kun, a hollaama image ji ka on reedu mum ɗum fecca. Ha? Ay on no jooɗi hoore otowal no waɗi ni. No joɗɗini kepiiru no watti American boy. Ndaara ɗa ka reedu, a taway way way. O debbo ɗo aljanna on, non, non, il a tapé fort. Et puis o réussi. Eyyi, ko min kadi tun o wolani. Ele kadi o ngandata ko hombo. Min mi wowliraɗo fi woni yingo. E min kadi o yiɗan ha feƴƴiti. He. Mi haalni on ko waɗanimmi ka mi wonno ka kaso, on holtaako. Accu mi accira non, a terto on ɗo. Haray ko ɗum. Lancer une cagnotte pour ces jeunes. Cagnotte nafa honɗum? Cagnotte on ko honɗum o nafata? Dawda Timbi Madina. Cagnotte on ko honɗum o nafata? Ene ɗa mari boutique, ɗa faala goɗɗo zeeru, naɓen mo, elten mo, jonnen mo golla. Min ko ɗum mi faala. Na cagnotte fus. Innuma mi dépensi 10 millions et quelques. T6, T, oh, Anko 5. E lekkele mum fof opération waɗa resisaani. Tawi kadi goɗɗo waɗaama. Ñaasi ɗin resisaani. Afrique ɗo, o yehi ha Tunisie, ni ni andiraaɓe gande. Wonɓe waɗande rewɓe ɓen chirurgie ji e ɗumaaji, eh? Waɗana ɓe piiji, njanɗina boɓeele, njanɗina enɗi, itta piiji ga, watta deedi ɗin plat, waɗa piiji. O yehi ha ton, o holli ɓen nden nawnaare, ɓen waɗi test ji ɗi. Kaka départ boni, ka premier ɗuma boni. Ka mbuuɗi heɓi ɗo, cagnotte on, ça sert à rien. Rien du tout. Min le mi lansata. Min ko mi faala, ko si ɗon mari magasin, ɗon mari ɗuma. Hein? O arata o, mi wonda ɗo, mi tafa mo taw. Kaso ngon joni mo hakkil. Kono gasa no fanɗi. O ara mi yeeto mo yo yeggitata haw maya. Ma mi yaha haa ka village maɓɓe, ka nene makko e baay makko, yeeso maɓɓe. Mi yeeto mo ɗi o yeggitata haw maya. Si non gasi, taare, min haray ko ɗum mi faala ko e ndaaru marɓe place o. Wallito. Si tawno min bete golle annen ɗo o pat ndobbo tiga ara uuyino. Ara ko yo jooɗo tun zera. Ɓe ngon kadi yokka projet ji mum go haray ɗo. Ko ɗo uuyal taw. Tayna addugol mo joɗɗina ɗon. Revenons sur le barbe. Et si l'argent ne vient pas? Ah! Aywa. Si l'argent ne vient pas, gasi. E ngala goy. Rêve wiigol l'argent va venir. Mais gasa fowtere heɓoyto. Oui. Gasa si woni ɗo e nder, hmm? Nini miɗo yara 35. Ɗo e mi heɓoy ɗo 50 ans, ɓiɗɗo Bachir ara heɓi 19 ans. Inchallah, so tawi mo wuuri selli, ɓi 19 ans. Gasa ɗi mi dogata ɗi, Bachir doga e mi fowto. Peut laisser le barbe. Hmm? Haray ko ɗum mi halfini onon, onon wi'oɓe waare ko diina. Haray min miɗo fembude ɗo, parce que yaada e yangi. Yaada ta e tampere. Mon frère, Allah wallu. Wallay. Wallay. Inchallah, Allah wallay. Kono aduna welata fii, que ça soit clair. Kala wiɗo tampata, kanko andi. Kala mo falaka tampere. Falyamdud bi sababin ila sama. Falyanzur. Kala wiɗo nono menen men tampata karna ɗo ko be hoya. Falyamdud bi sababin ila sama. Falyanzur. Hal yudhibanna kayduhu ma yakhid. Yo watto ɓoggol ka daande. Kutupu wup. O hota laakara, o ndaaray ton kadi sino marsa. Tawi Allah ka barzak ɗon o réglé compte ma. Aduna be tampe. Kono noon beaucoup sont là. Hanka aduna no weli, aduna welaade. Aduna welata kadi. Kadi ko sunnatallahi non. Ko ɗum woni aada Allah on. Ko tampere. Sina ɗum Nelaaɗo tampatano. Où est notre frère là avec qui était avec toi? Il est où maintenant? Quel frère? Ɗum ko Ceerno Souleymane. Mumini leluma ko Ceerno Souleymane bunɗo on ka ko hombo? Negoy Mumini. Que Dieu nous aide. Il va nous aider. Essayons de faire l'élevage ensemble, s'il te plaît. On va avancer dans ça aussi. Ko wakkilare tun. Parce que eɗen suti ɗo tarika goɗɗo nini pullo Sénégal, Demba. E yi'i jawle ko artidi e mum kon. Duuɓi 5 le de. A jooɗoto ɗin ɗi feƴƴa, waawa si a ɗaani finɗa. 5 ans feƴƴi, surtout leyɗe Porto. Tawa ɗi feƴƴa, ŋalla konno ɗi feƴƴiri. Kanko o jindi ɗin duuɓi ɗon, o artidi e jawle heewɗe. Mi faala jan. Nani? Mi faala jan, nani? En fof ko ɗum faala de. Nous, on continue ça, mais en Europe, c'est dur. Aduna on wela fi. Lo aveugle, mo yehi Dabola, o mo jokkiti, mo jombana jiwu. Ɓay noon mo yi'ata, wi'i jogoto jikku ɓuri hay menen yi'oɓe. Ah, toi, tu es aveugle, mais tu te fais croire que tu vois plus que nous. Jiwun kun haɓani mo jokkiti. E wi noon 5 mois jooni. Suudu makko, chambre makko no ɗo, mi yoɓi mo hitaande, 1 million 200. O araali. 7 mois on ko woni ɗamde. Wo ko be jiwun kun ɓe arda, ma o jomba ton goɗɗo arda e mo. Min ni awa yo ɗaɓɓo. So sikka debbo ko ni weli e ɓurde. Be makko waalike feƴƴini kadi imo ton. Allah waɗi tawi mo ton, o tawa surugo ɓaye makko. Je te suis depuis la Côte d'Ivoire. Il a vu où la photo. C'est là. Amadou Julde ko no wonɗa windude ɗon. Negoy. Amadou Julde. Abdoul Hamid. Aujourd'hui, Demba est populaire. Tous les médias sénégalais parlent de lui. Laamu ngun kadi wallitoto mo. Inchallah, inchallah. Kanko e tampere ɓe seedi. Kanko e tampere ɓe seedi. Sacrifié 5 ans. Ga'i be'i e ga'i baali. Ko o ardi e mum ko. O yaltudono ko yona hay ɗuma. O ardi e juuɗe tew mawɓe. Sénégal fof giddi caméra ji aduna waɗi mo ni leydi fof. Allez. Ɗum ɗo tun gasa tournete filmuwal jonnay ngal mo mooni, mooni. Ko histoire makko ɗo peut-être. Ɗumaɓe ɓen aray moɓo e makko. Dara ko onno histoire o windirte. Filmu makko tourné e hoore gollal moƴƴal kadi. Haray waɗe commande ji ndobbo kon ka 628 01 35 04. 628 01 35 04. 5 kilos, 10 kilos, 18 kilos. 115 000, 230 000, 390 000. Mbuuɗi Lagine. O, a yiyaali ko sondo waɗana. A heɗitoy to vidéo on jooni, mi acciti arta e ɓaawo heɗitoɗa. A faamay fii kum pay kum ko ku yangoduɗen ila 2019, 2020. 2019. Parce que 2020 on ari ka politique wona. Tanƴini ko e 2019 ka lannoɗe. Ciao, ciao.